bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe Pindi TV on calminama on jettama on juurama to gonɗon ene gondirɗon kala yo jaam yetto on ɗo kadi hande ko aljuma ne mbiya noon aljuma mubarak aljuma ko ñalawmaji tedduɗi jeeya ko faati e l'islam ɗum ɗon noon enen bismi ɗo hande musidɗo meɗen hono Alhuseini Diallo jeeyaɗo to Falde Dagana gonɗo ɗo e Parcelles Assainies enen yiiɗi yewtide makko ko yowiti e l'islam sen mbi l'islam noon l'islam ne yaaji kono e fannu mo ganduɗa o to banggue jokkere enɗam jiɗɗen haaldude makko e musidɗo Alhuseini Diallo e toɓɓere men e joni on ko jiɗɗen tan mbaɗen jubbangel no fotiri foof ɓoyani ko jawtuɗen walla ko jaltuɗen ko wiyete ko dawrugol to banggue politique a yi kadi alhaaliji ɗi no jaari te kadi sen kaali ɗum en jii ko to banggue manam yimɓe jiiduɓe to banggue dawrugol ko kewi hen soit ko to banggue ɓuural walla to banggue ko ganduɗa ko ɗum ɗo fotani wonde kono ko wawi hen wonde foof konngol ñaƴata koye hunuko jomum e to banggue jokkere enɗam jiɗɗen haalde jewten hen e to banggue dawrugol golle ɗe no jiiruɗa ɗum ni won yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ne jiidi e ko enɗam gotam ko ƴiƴam gotam kono to banggue dawrugol wonko ɗisi hen weñade seeɗa holko mbawɗa jubbande en to banggue ko wiyete ko manam jokkere enɗam holno foti jaguirede holno foti tinirede holno foti renirede ha ɗeɗon kew hewe ɗe ganduɗa ɗe taw moƴƴani ha wasa hen jolde. Ewa assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ewa dendagal ɓiɓɓe fulɓe yeeɓoɓe Pindi TV calminama juurama mbaɗama ziyara ñalawma aljuma tedduɗo hono mbiraɗum ni ceerno Malick Oumar e dendagal mo gandanɗa hoorema hilifaɓe men diine hilifaɓe aada foof calminama juurama sen mbi hilifaɓe men diine enen mbawi wiide en calmini galle taniraɓe Cheikh Alhaji Oumar hono ceerno Mouhamadoul Bachir Mountaga ɗaha Cheikh Alhaji Oumar calmin galle tanime Cheikh Seydi El Hadji Malick hono Serigne Babacar Sy Mansour jeen ha Touba calminen kadi ceerno Mountaga Mouhamadoul Bachir e dendagal khalifaɓe diine ɓe Layen Ndiassane to mbawi wonde foof ɓe calminama juurama ñalawma aljuma he ewa kadi e weltanade dendagal kadi yeeɓoɓe émission mo gandanɗa hoorema émission baɗɗo fayida te kadi hande a haali ɗo kadi hunde jarde haalde kadi ko waɗi fayida no fewi te kadi hunde kadi nafoore woni ko faade koddigal e wode sa wi noon affaire jokkere enɗam koko yaaji te kadi kalɗa ɗo kadi ko gummino ɗo he cenki hono poɗodiral men e leydi meɗen affaire ko fati mairie ji ewa enen kam en jii en hoddiɓe men e ɓe ganduɗa eɗen gandi ɗumen no fewi mbaddi sababune ɗum ɗon enɗam mumen boni hen koddigal mabɓe boni hen e holɗum an gonduɗa ko oya o wonde oga jaranma ha gaccodiron walla cehlagal on bono te wona ɗum ɗo tagno ummade enɗam wona ɗum ɗo tagno ummade cehlagal wonko tagno ɗum ummade ko tottodiren ɓerɗe tottodiren juuɗe wona gonga e gonga taw wona ko bolle puyɗe takat men sertude saabu ɓen foɗodirannoɓe kamɓe jiidi yomi jiiɗi baba kamɓe ndendi foof mabɓe soɓe jiida en tindata soɓe kalda en tinta wadde noon enen hoddiɓe walla wondiɓe walla sehiraɓe walla jiiduɓe enen ne mbattet haqqillaji e koye meɗen ndenteɗen ko gandanɗa hoorema ɗen ɗon gueɗe heɗa taka minama sen kawri en calmodirta walla ene taka enɗam men ene itto hen ceerno Alhaji Malick Oumar eyi ko tawi en kaali haala jokkere enɗam en kaali ko wiyete ko dawrugol ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe hande to banggue sen mbi wuuro walla en mbi nokku walla en mbi commune a wawa wadde ɗon e to dawrugol taw wona yimɓe jiiduɓe ɓe ganduɗa ɓe tawɗa ɗon e ko wona ɗum ko tawi kadi en kaali jokkere enɗam e to ɓuuri yaaji hakkude koddiɗo e koddiɗo wonko haala henete to banggue jokkere enɗam e holno yimɓeɓe poti wawde renirde ɗum hakkude mabɓe hayso tawi wona dawrugol hakkude neɗɗo mo ganduɗa koddiɗo ma e koddiɗo ma e mbeɗe nanano onon sernaɓe onon kala ko yowiti manam no nelaɗo ne haalanno ko yowiti tengtinde ɗum e ɗum ɗon noon holko mbawɗa hen siftinde bandiraɓe yeeɓoɓe Pindi TV ewa ceerno Alhaji Malick kalɗa koko gonga fewa koddigal ko hunde mawde no fewi ko hunde fonde renede wadde wonno ɗum hoddiɓe kala ko wawi arde goto mabɓe haade bandiraɓe tin ko hoddiɓe itto ɗum tin ko wawi wonde foof noon façon belɗo eko welani ko foof kala hen ko wawi wonde ko hoddiɓe itto ɗum tinde haade bandiraɓe jiidaɓe tin ɗum wadde ganda koddigal wona kadi hunde nde gandanɗa hoorema ko hunde tengtude nde hunde no Allah teddini hunde no sallah sallam ittano gueɗal ewa saabu ɓe mbi sallah sallam kayno hoddino koddiji mum mo gandanɗa hoorema saa foof ene ƴetta gueɗe peewañi walla ko wiyete ballitaji ne yuppo galleji muɗum ha on ɗon te on wonano hay julɗo ha o watti yahde o rafa o natti arde sallah sallam hatti ɗum o natti ɗo arde pour o waɗa ko waɗanno ɗo ko ballitaji e gueɗe mbaɗe noon o wiya on o sellani o yeehi ha galle mum salminde ɗum on holliti wiide eyam onon o ko watto galle mo min de
mi yiyanno aɗa yuppo mbaltaji nder wuuro he walla galle he hande mi natti mi yiiɗi wiya ka dafa aɗa garta salmindema e jokkere en ɗam hakkude men on ɗo ko kefer wonno kono tuuɓi ngam sallah sallam oɗo acte joɗɗomo holli ɗum e ɗeɗo golle joɗeɗo jangguin ɗum wadde noon ha arte noon enen ɓe gandanɗa hoore ma enen foof yiɗɓe sallah sallam ɓe neɗɗo noon sa yiiɗi ɗum a ñambat ɗum te ko sunnaji kadi jeeya yiɗde sallah sallam ɗum noon sen koddi en goni hoddiɓe enen poti accudirde haqqille guila to banggue sukaɓe men to banggue rewɓe ganduɗa hoore ma rewɓe men debbo suudu ma joom suudu o e ɓi oɗo ɗum ɗon foof koko wawi bonnude koddigal kono noon neɗɗo wonde o haqqille mum ardina kadi anda kat min kadi koddijam oɗo so sukaɓe men tagui emen wadde walla rewɓe men janggo jaam sukaɓe men mbawi mawno jiɗodira ha ndesodira wonta gacce ɗum tagi noon chaque jour sa wonde koddeji ma ko ɗum muusi ko ɗum raɓɓiɗi ko foof artir haqqille ma garta fayidagal ma kadi jottoɗa kadi muñal saabu Allah wondi ko muño sallah sallam kañum ɓurnomen marta ɓurnomen gueɗal kañum woni gandanɗa hoore ma mbo Allah ɓuuri foof e dow sahabaɓe mum e dow yimɓe foof on tawi ha waɗani noon koddeji mum ha artino enen ɓe ɓe gandanɗa hoore ma kañum woni roy kaye meɗen kala mo neɗɗo ɗo haali manam jokkere ene wawi haalde ɗon ko fate tajde to banggue manam so wiya en kaali jokkere en ɗam a haali martabaji gonɗi hen ɓuure gonɗe hen ko yiiɗa henete ko eko moƴƴi hen ko to banggue tajgol en ɗam holko Allah haali ɗum e tajgol en ɗam nelaɗo haali e ɗum sallah sallam tajgol en ɗam koye ceero Alhaji Malick yo Allah dandu men hen ngalla bon waten gandu tajowo en ɗam saabu tajgol en ɗam kam moƴƴani te kadi an a fotani jabde neɗɗo ara ina wadduma e bande walla no taƴa en ɗam ma aɗa keɗo ɗum neɗɗo yo rento yo ittu ko Allah totti neɗɗo ko fof woye mawnu e responsabilité neɗɗo jogui o ene Allah way yidde neɗɗo ene Allah way teddin neɗɗo an ala ko woni e poɗɗa gollande Allah sowona aɗa taƴa en ɗam ko yo Allah dandu men hen dande hen dendagal julɓe Allah ɓe addata ɗum noon ko enen gondi walla ko en sehilaɓe walla yo taw ko enen jiidi aɗa yaaha aɗa ƴetta haqqille ma walla nofruma hokka ɗum goɗɗo wawa bonnude hakkudam min e ma taƴa en ɗam ɗam haɗa bono ɗum ko an okki ɗum ɗon mais so neɗɗo are ma adde ma kono bonno aɗa foti ɗum hannude to foti hadde ɗo janggo jaam o rutta ko wima noon mais hande ɓuuri hewde hande tajgol en ɗam ngol ɗum welatma boom neɗɗo ara wima an de kaari naggam kaari de ko ni wayi kaari de kañum nani jogui ɗum wallañum kaari de ni ɗum ɗumin an teftoɗa on ɗon ko haali ko taw on ko haalata ko fof Allah ne andina Allah ne andi hay hen daronan ko ha ndewa ɗum ko kamɗon haala walla ha ndewa konngol haaligol hay sa wirtima hen kadi mbatta tumminade mbatta han kadi hollirde yeeso wongo mi andano han kadi taƴa hakkudeji men taw Allah ne andi o ko haalanma ko hay dara ko woti ɗum tagi neɗɗo sa yi haɗa waddo bande walla ha enɗam ma no jarama taƴ sa yiyani hunde yitere ma accu ɗum haqqille beddoɗa ɗum to gacca ha jeena e hoore ma ɓaɗa Allah nokkuma guite nokkuma haqqilantagal sa yi ɗum ne mbiya Alhaji Malick min de wonko jiwinomi hakkude men wanomi natti yide no way noon holko saabi ɗum tawi Alhaji Malick ko julɗo ko kulɗo Allah ma wima min de saabi ɗum ko min de ko ni e ni mbaɗɗa woni ko welani on tuma joni enen ɗen foof duttodiren hay goto wasatin sohna men mbasa andu suka men mbasa andu en ɗam ɗum continue wano mais sen teftodiri tan walla goto enen foof en jaaɓi fodde tan ɗum golle ɗe bonat en ɗam ɗam bona ta kadi janggo jaam joguen responsabilité mawɗo mawɗo mo ganduɗa hoore ma Allah faw menen fawde no ganduɗa hoore ma wonata kono weela men jangga yo Allah dande men ɗum amin ya rabbi holko mbawɗa rentinde hen fawade e to banggue gandal ma to banggue wondema almudo e ko jiiɗa hen e ko tinɗa hen ko ganduɗa ko an yirguita ma holko mbawɗa rentinde hen yimɓeɓe yo ndento e tajje en ɗam eyyi wallahi min Alhaji Malick a haali kalɗa ko no waɗi fayida no fewi te kadi min mi yii ɗum te Allah kadi yonimi seede wallahi ɗo galle min goni ɗo galle ceerno Alhuseyni Ba mo qaddam ceerno Mouhamadoul Bachir ɗo e Parcelles Unité 7 min Allah no waɗi Allah no okki kam ko ɓen jeeyami holɓen hen woni fewnoɓe enɗam wayrotoɓe yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma Allah ene waɗi hakkude mabɓe majjodiral min guila mbe woni suka min kam ɗum mi yiɗ ɗum tan somi yananama tan neɗɗo kan wonko woni hakkude mabɓe walla neɗɗa koddeji mum mami yaah tawa Samba tinani Demba tinani ha Allah o kam hen kadi woni ewa arte hilifaɓe diine comme sen mbi hilifaɓe diine mbawi wiide Cheikh Djibril Ba on ko mawni men ɓe yummen to Dagana ina heewi noddudemi téléphone ummiram ɗo e Dakar nawmi ɗo ha waala diwan Dangan saabu holɗum yomi ara mi yahana ɗum dewle walla mi yahana ɗum enɗam nan to heeɓi bon walla ko way noon e ko way noon ɗon min ɗum ɗon min yiiɗa bokkude ko gandanɗa hoorema kono taƴi enɗam mi yiiɗa hen jeeyede mi ala hen kadi seedi mi ala hen gondide min mi wondirta neɗɗo pour hande sen jiidama jangge en jiidatake ala te kadi haɗum wondoma kadi momi ƴeewa ko feewi no feewi no feewi e takata mi wawa wondude ma ha to jiiɗa fof mi yiiye kono hande mbiɗa wonde ma janggo mbiɗa wonde o ɓawa janggo mbiɗa wonde oya
ɗum ɗo so ɓooyi seeɗa addata haasidagal adda han kadi taƴgol enɗam adda han kadi haareji adda han kadi musibaji ɗum ɗum wona ko gandanɗa hoore ma kadi hunde fewde dal ɗum min on banggue kam wax degg yallah mi yiiɗa hen boom andude neɗɗo mbaɗa noon taƴo enɗam kay mi yiiɗa ɗum andu konngol ma cakkitingol ko faati e Pindi TV ko hannde woni lawol ma gadnol arde ɗo eyyi wallahi ko weltanade tan Pindi TV foof e musidɗo men Abou Diop kañum woni sababu o Allah waddi men mum guila hedde 2002 sen juumani duuɓi nogas eɗen gandodiri e makko te diwan Pikine mawni men goto wonno toon commerçant kay wonno sababu min gandodiri e mum ewa ko neɗɗo kadi moƴƴo baɗɗo fayida kadi jiɗanɗo men yen gar kadi gonen hen e golle he Pindi TV gollen hen mbawen kadi andude kadi ko yahate ko heewi saabu neɗɗo wona woni almude walla woni ceerno tan takima andude foof kala ko ganduɗa won goɗɗon andi ko wona ɗum tagi noon Pindi TV arde men ɗo ko weltanade no fewi no fewi no fewi no fewi weltare e meɗen e weltare kadi dendagal ko woni ɗo guila directeur uji ɗi hay sohnaɓe wonɗoɓe hay filmoɓe hay technicien ji foof Allah waɗan men moƴƴere waɗan men sutoro juurde bonde battane moƴƴe amin ya rabbi seydi lujuji noon bandiraɓe yeeɓoɓe Pindi TV on calminama lawol ɗimmol on jettama on juurama en calmini en jetti mawɗo Abibou Diop gardiɗo ko fedde nde ganduɗa nde ko fedde jokkere enɗam Alaji Demba Sy nde ganduɗa nde ko ɗo woni diñorde mum ɗo gonne ɗo marisde ɗum noon to konngol to ko Malick Oumar Ly wonno on calminama on jettama on juurama ha saaha goɗɗo inchallahu rabbi